Musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mi salmini on ko musidɗo moɗon Badji Mamadou Ba guetoɗen wadde ndeɗo yimre gam fewnu ɗum e yonta hande nde wonno mo yiɗi hoolaki wonko heddi kono bawɗo foof artira hakkille mum yaara jam e guidgol mbiɗen warkas maɗa guiɗo gaño warkas maɗa guiɗo gaño guiɗo gaño moƴƴani guiɗo gaño teddani guiɗo gaño rimɗani mi suɓino mama e nder yonɓe yontaɓe kolimami kullumami guidgol kolimami e nder gurnam ko ɗo ɓamɗa ɓerde ma mbiɗa kam yimi moftu ɗum kadi e nder ɓerdam sabu rendo foof so rendi rendo foof rendunongo mbiɗa guite maɗa koye am tan wonde ɗe ceŋi mbimami hayyomi tinani walla hayyomi tayani sabu guiɗo aduna mi dañi matawni ma won hay maydiɗo ko ɗon mbiɗa kam guiɗo mbimami nam lippol kanŋe guite mbortu ɗanotoɗo ferta ceygal dimal piindi kanŋe holko mbiɗa ko ɗo tukkiɗa e nufuram mbiɗa kam guiɗo mbiɗa yinma kaaddi gurnam guiɗo mi haratama guiɗo mi hastatama ko ɗon guitam pacci gonɗi ngam weltare mbimi donc mi hayni jabade sabu dakami ngol ɗo konngol goram ko ɗo mbimami ɗo deƴƴumi ko juuti duttitimi mbimami guiɗo mi hoolimama e aduna a bada yiyatake wonde ɗo mbeɗa janfoma mbiɗa kam aadi men ko bowel darga hay goto hawrata eɗen ceerta e nder aduna koram ñalɗi belɗi ina ɓenna jammaji ɓuɗɗi ene jawta ha ari e goto e sahaji mboɗo nangi lawol mbeɗa yaha ha jiimi jungo ma e jungo gañam ciftormi mawɗo goto wino sa yi jungo guiɗo ma ene lummodiri e jungo gaño ma wattuɓe kam ɗiɗo fof anɗe ma jetimi wadde ɗum kono ɓerdam jaɓani gommi noon hankkadi e awƴude miijoji